Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrik, takkosaana yoni to Sinthiou Ousmane, to Sinthiou Farine, to saare wuro Barinaaɓe, Yero Aje, ko ɗin wattuuji yoni haa toon to saare Geɗal, haa to Siré Mandiala Ɓoy, kabaruuji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar e kikiɗan ɗo men fuɗɗoro toon to leydi Cameroun, haalen kay ko fati e chance championnat africain e kikiɗan kin dimmi finaluuji muɗum ɗiɗi ɗi kala ɗi yuɓɓinaama toon to leydi Cameroun, to dowlaaji Europe ma yaa toon to leydi France. Haalen kay ko fati e Ligue 1 français, taw ko ñalngu 23 ɓiɗɗen ɗon potiri kala koye kikiɗan kin ɗe yuɓɓina gila saanga wattuuji 19 haa wattuuji 21 ɗen ɗon potiri kala ñalngu 23 ɓiɗɗe ɗen ɗon fof ɗe yuɓɓinaama toon to leydi France, to leydi Espagne ma en haal ko fati e huitième de finale Coupe du Roi mbo leydi Espagne ɗen ɗon potinde jokkina kikiɗan kin ma en tawoy toon Amadou Ba di hoodere Pulaar to leydi Italie, demi finale Coppa Italia toon to dingira Diego Armando Maradona ngal Napoli e kikiɗan kin ɗen ɗon potitɗe jokkina yuɓɓinede. Ma en artu e ngal ɗon potital toon to leydi Angleterre, Premier League mbo leydi Angleterre, ñalngu 22 ɓijo potiti mum no jokki. Hettoɗen ko Amadou Ba di hoodere Pulaar to leydi Portugal, caggal kayde ñalngu 16 ɓijo uddi e kikiɗe heccankin toon to Premier League mbo leydi Portugal. E kikiɗe hannde ko ñalngu 17 ɓijo potiti mum fuɗɗa yuɓɓine toon to leydi Portugal. Musidɓe tedduɓe, wota goɗɗe jooni jooni njaynoɗen. Jam ñalle mon hettiyankoɓe e weltare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrik, ñalawma o ko nasande 4 colte hitande 2021. Kabaruuji men coftal ɓalli taw koye ɗemngal Pulaar en mbirɗen e gardindi kabaruuji fuɗɗorɗen ko toon to leydi Cameroun. Haalen kay ko fati e chance, on faami kay championnat africain yuɓɓinte toon to leydi Cameroun e kikiɗan kin noon demi finaluuji muɗum yuɓɓinaama kay toon to leydi Cameroun. Demi final adiɗo noon ko hakkunde liweɗe leydi Mali, on faami kay ko les Aigles mbo leydi Mali kañum tigi huccondirno kay e Syli National mbo Conakry. Ngal ɗon pottal noon ngal wuli jaw caggal kay nde ngal fetti kay toon to leydi Cameroun haa ngal timmi, hay gooto e maɓɓe heɓaani ko wiyetee loggol. Nden noon ɓe yehi toon to hojomaaji dottaaɗi, hay dara kay gasaani. Ngal ɗon pottal ko toon tigi ɓe sakkitori toon to Faw Fetta e kikiɗe hankin. Kono noon ko liweɗe leydi Mali kañum tigi fetti haa no haaniri ni, caggal kay kamɓe tigi fooli kay leydi Guinée baluuji 5 wondude baluuji 4 toon to Faw Fetta. E ɗin ɗon baluuji joyi noon ɗi leydi Mali waawi loggude kay e on ɗon Faw Fetta no jeyaa kay e fettuɓe on ɗon wiyeteeɗo Issa Gassama kay, ko noon kadi Moussa Kimbo e on ɗon kay wiyeteeɗo Makka Sabali e on ɗon wiyeteeɗo Sadio Kanouté, ko noon kadi Mamadou Koulibaly, ko ɓeeɗo tigi fettani kay liweɗe leydi Mali toon to Faw Fetta e kikiɗe hankin. So tawi noon ko bannge Syli National mbo Conakry, ko on ɗon kay wiyeteeɗo Yacouba Bari, ko noon kadi Ismaïla Camara, Ousmane Camara e wondude kay e on ɗon wiyeteeɗo Mamadou Bangoura e Mor Lay Silla, ko ɓeeɗo njoyo kay fettani Guinée mbo Conakry, kono noon on ɗon wiyeteeɗo Mor Lay Silla kañum tigi sakkiti fettude ɗin ɗon Faw Fettaaji, kono noon Mor Lay Silla kañum tigi waasi kadi nannude e ɗin ɗon Faw Fettaaji, caggal kay ko kanko tigi woni mbo nannan Faw Fetta muɗum to bannge Guinée mbo Conakry. On ɗon Faw Fetta mbo waasi nannu noon saabike kay haa ɓe waawi waɗeede kay élimination toon to leydi Cameroun. So tawi noon ko troisième place o walla kay wiyen deuxième demi-finale o e kikiɗe hankin kay yuɓɓinaama hakkunde leydi Maroc kañum tigi huccondirno e leydi Cameroun. Kono noon ngal ɗon pottal kay ngal hewtaani toon to leydi Mali hewti to, caggal kay nde ɓen ɗon wiyetee leydi Maroc fawi kay e leydi Cameroun baluuji 4 wondude ndiga. So tawi noon ko troisième place o e ngel ɗon kawgel toon to leydi Cameroun yuɓɓinte kay ko ñande hoore biir arooɗo saanga wattuuji 20 wonande heure uji Europe ɗi fawana e hojom, no hawra kay toon to Afrique bannge hirnaange saanga wattuuji 19 ɗi fawana e hojom, ko hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteeɓe Guinée mbo Conakry kañum tigi huccondirta e leydi Cameroun. So tawi noon ko final o kay yuɓɓinte ko ñande dewo hoore biir, on faami kay ko ñande dimanche saanga kay wattuuji 20 ɗi fawana e hojom wonande heure uji Europe. Ɗum noon hawra toon to Afrique bannge hirnaange saanga wattuuji 19 ɗi fawana e hojom, ko hakkunde kay liweɗe leydi Mali kañum tigi huccondirta e leydi Maroc. Sen immiima toon to dowlaaji Afrique haa laaɓi, ene mbirɗen e gardindi kabaruuji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar, faaɗen ko toon to leydi France, Ligue 1 français, ñalngu 23 ɓiɗɗen ɗon potiti kala koye kikiɗe hankin ɗe yuɓɓina toon to leydi France, gila kay saanga wattuuji 19 haa wattuuji 21 wonande heure uji Europe ɗen ɗon potiti kala ɗe yuɓɓinaama toon to leydi France. Hakkunde kay ɓen ɗon wiyetee Bordeaux kañum tigi udditi potti ɗe, caggal kay kamɓe jaɓɓino Lille, ko Lille noon fawi maɓɓe baluuji 3 wondude ndiga. Metz kañum tigi jaɓɓino Montpellier, ngal ɗon pottal ko 1-1 woni ko ngal gayni. Ɓen ɗon wiyetee Stade Reims kañum tigi jaɓɓino Angers, ngal ɗon pottal ne kay ko 0-0. Stade Rennais kañum tigi jaɓɓino Lorient, ngal ɗon pottal ne kay ko 1-1. Strasbourg kañum tigi jaɓɓino Stade mbo Brest, ngal ɗon pottal ko 2-2. E kikiɗe hankin noon ɗen ɗon poti jokkino kay saanga wattuuji 21 hakkunde Dijon kañum tigi jaɓɓino Olympique mbo Lyon, ngal ɗon pottal ne kay ko Olympique mbo Lyon kañum tigi fawi e dow Dijon baliyel gootel wondude ndiga. Lens kañum tigi jaɓɓino ɓen ɗon wiyeteeɓe Olympique mbo Marseille, ngal ɗon pottal ko 2-2 woni ko ngal gaynire. Kikiɗe hankin noon ɗen ɗon poti jokkino hakkunde AS Monaco kañum tigi jaɓɓino Nice, ngal ɗon pottal ne kay ko AS Monaco kañum tigi tigi fawi e dow Nice baluji 2 wondude baliyel 1. Ko noon kadi Paris Saint-Germain kañum tigi jaɓino Nîmes, ngal ɗon potal noon ko Paris fooli Nîmes baluji 3 wondude ndiga e kikiɗe hanki ne woni noon ene poti toon to leydi France ko hakkunde Saint-Étienne kañum tigi jaɓino kay FC mbo Nantes, ngal ɗon potal noon ko 1-1 wadde kay on faami e kikiɗe hanki kay ñalngu 23 toon to Ligue 1 mbo leydi France heewi kay ɗekki caggal kay hen kay potite heewde kay polgu yaltan toon to leydi France, toon to leydi France no heɗoɗen caggal kay nde ñalngu 23 timmi yuɓɓinede ha hande kay jokki ardade ko Lille jogui ko toɓɓe 51, rewi hen ko Olympique mbo Lyon toɓɓe 49, Paris Saint-Germain toɓɓe 48, AS Monaco no tawe e place no ɓe jogui ko toɓɓe 45, so tawi ko Stade Rennais ɓe woni kay koye place njoyoɓijo ɓe jogui ko toɓɓe 37, Metz no tawe e place jeegoɓijo ɓe jogui ko toɓɓe 35 toon to leydi France. Ko noon kadi Metz no tawe e place jeegoɓijo jogui ko toɓɓe 35, ɓen ɗon wiyete Lens kañum woni to place jeeɗoɓijo ɓe jogui ko toɓɓe 35 toon to leydi France. Ha hande toon to leydi France heddoɗen to banggue loggi to jokki arde kay ko Kylian Mbappé toon to Paris Saint-Germain jogui ko loggi 15, so tawi noon ko ɗimmo kon ɗon wiyetede Boulaye Dia international sénégalais fetto toon to Stade Reims jogui ko loggi 12 toon to leydi France. Sen immima toon to leydi France no mbirɗen en gardindi kabaruji men coftal balli taw goƴam ngal Pulaar faɗen ko toon to leydi Italie, Coupe de Italien on faami kay ko Coppa Italia kikiɗe hanki demi final ɗum yuɓɓinama toon to dingiral Diego Armando Maradona ngal Napoli. Hakkunde kadi Napoli mbo Kalidou Koulibaly kañum tigi jaɓino kay ɓen ɗon wiyeteɓe Atalanta mbo Bergamo toon to dingiral Diego Armando Maradona ngal Napoli. Ko noon ngal ɗon potal ne kay kikiɗe hanki ko ndiga e ndiga woni ko ngal gaynire sifnorde noon demi final adi ɗo noon wonno koye kikiɗe hecci hanki toon to leydi Italie. Taw noon ko toon to dingiral Giuseppe Meazza ngal San Siro hakkunde Inter mbo Milan kañum tigi jaɓino Juve, ngal ɗon potal ne kay ko Juve kay wawno fawde e dow Inter mbo Milan baluji 2 wondude baliyel 1, wadde kam faami Juve kay oɗo sanga ɓe heeɓi passe maɓɓe heddi tan kay mataw koko ɓe teeri ko ha hewta ɓe wawa yaade toon to ɓe yiɗi yaade toon to leydi Italie noon e ɗin ɗon demi final uji noon duttal muɗum wonata kay ko ñande 7 ha ñande 9 toon to leydi Italie. Ñande 7 nde noon ko ɓen ɗon wiyeteɓe Atalanta mbo Bergamo kañum tigi jaɓɓoto kadi Napoli mbo Kalidou Koulibaly toon to dingiral Atletico Azzurri Bergamo, so wi noon ñande 9 nde toon to Allianz Torino ma ɓen ɗon wiyeteɓe Juventus jaɓɓo kay Inter mbo Milan toon to leydi Italie. Sen mima toon to leydi Italie ene mbir ene gardini kabaruji men coftal balli taw ko ɗemngal Pulaar faɗen ko toon to leydi Espagne. Haalen kay ko fate Coupe de Roi mbo leydi Espagne potite huitième de finale jokkino yuɓɓinede kikiɗe hankin tawoyten toon ko Amadou Badi hoodere Pulaar kanko tigi waɗanten cimtono ɗen ɗon potide yaari kay toon to leydi Espagne. Ceerno Amadou Badi hoodere Pulaar, jaam ñalle ma. Ko noon tigi Seydi Diallo toon to Premier League mo leydi Angleterre. Yawur Seydi Diallo giɗo Pulaar, jaam ñalle mon hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique. Ceerno Oumar ko noon tigi jokkino quart de finale toon to Coupe de Roi mo leydi Espagne woni Copa de Rey mo leydi Espagne. Ceerno Oumar Diallo jokkino noon derby Valencia hakkunde Levante kamen jaɓɓino Villarreal ñalawma hanki toon to siwtan mo Valencia. Kono noon ngal ɗon potital waɗi bettere caggal kam nde Levante wawi folde Villarreal ta ko loggel gotel wondude e ndiga. Wadde mbiyen kay kippu mo Levante tawtoyi Sevilla toon to demi final Copa de Rey mo leydi Espagne. Wadde noon kippu mo Sevi e oɗo kippu mo Levante ko ngol ɗo noon waɗi ta ko duuɓi 83 ko ɓe mbayri yetto toon to demi final toon to Copa de Rey mo leydi Espagne. Ceerno Oumar Diallo toon to Noy Bolo Harmene. Ceerno Oumar Diallo ko Granada jaɓɓino toon Football Club Barcelona. Ngal ɗon potital noon waɗi fayida no feewi caggal kam nde ngel fuɗɗino hojommaji 33 dawal gadanal. Ko ɗon tigi oɗo biyeteɗo Kennedy uditi loggi ɗi waɗi kam ngol ɗon loggol nde wonno hojommaji 47 dawal ɗimmal. Ko ɗon tigi Roberto Soldado heɓi wadde loggi ɗiɗi. Wadde kam en paami ɗum okkuno tan oɗo kippu mo Granada hoolare mawnde kam caggal nde yano ha heɓi 88 hojom. Ko ɗon tigi oɗo biyeteɗo Antoine Griezmann heɓi loggude ngol ɗon loggol, hay si tawi kam ko gardien de but biyeteɗo Aaron mo Granada kam tigi waliti ballon o ha mbo naati. Ko ɗon tan woni hojommaji ɗiɗi fawti hen, wadde ko 90 hojom. Ko ɗon tigi Jordi Alba ɓili loggol ɗimmol, woni kam en paami ɓe mbaddi ɗekki 2-2. Ko ɗon ɓe jeyto dawal biyetegal prolongation nde ɓe jeeyi ha hojommaji 100. Ko ɗon tigi Antoine Griezmann heɓi loggude ngol loggol, ta ko hoore, ta ko loggol payodingol. Ɗum noon okkino fayre kippu mo Granada caggal kam hojommaji seeɗa pawti hen. Hojommaji 3 ko ɗon tigi oɗo arbitre okki oɗo kippu mo Granada faw petta. Ko noon tigi oɗo biyeteɗo Fede Biko kam tigi fawi fetti no haniri ni, ɓe mbaɗi loggi 3-3. Ceerno Oumar Diallo 108, ko ɗon tigi oɗo biyeteeɗo Frenkie de Jong kam tigi heɓi loggude loggol nayaɓol ngol Football Club Barcelona. 113 ko Jordi Alba tigi heɓi uddude ɗin ɗon loggi toon to Football Club Barcelona. Wadde kam en paami Football Club Barcelona yehi kam titi toon to Wowiya caggal kam e nder duuɓi 11 Football Club Barcelona yehi demi-finale Copa del Rey mo leydi Espagne laabi 10. Ceerno Oumar Diallo, Barcelona noon tawtoyi Levante e Sevilla, ɓe padi noon ñalawma hano hakkunde kippu mo Real Betis Balompié toon to Benito Villamarín sanga waktuuji 9. Kamen tigi njaɓɓoto Athletic Club de Bilbao. Wadde noon kala jawtuɗo ma tawoy ɓiɗo tato toon to demi-finale Copa del Rey mo leydi Espagne. Giɗo Pulaar toon to leydi Espagne ko ɗum wonno ko ɓuri teeŋtu. Amadou Badi hoodere Pulaar toon to leydi Espagne, sen nimima toon faɗen ko toon to Premier League mbo leydi Angleterre ñalngu 22 ɓijo potiti mum ne kay no jokki yuɓɓine toon to leydi Angleterre. Ko noon tigi Seydi Diallo toon to Premier League mo leydi Angleterre, ko noon tigi jokkino ñalngu 22 ɓijo ciftinen noon toon to Old Trafford hakkunde Manchester United kamen tigi njaɓɓino kippu mo tawa ko kippu mo Southampton. Ɗum noon wonno ñalawma mawbare. Ɗum noon Ceerno Oumar Diallo ko United folno tawa ko kippu mo Southampton tawa ko ɓoggi 9 wondude e ndiga. Ceerno Oumar Diallo toon to Berlin kikiɗe hanki kamen njaɓɓino Man City, ko City jekkiɓe loggi 2 wondude e ndiga. Fulham ko noon tigi jaɓɓino Leicester City, ko Leicester jekkiɓe loggi 2 wondude e ndiga. Leeds United kamen tigi njaɓɓino kippu mo Everton, ko Everton jekkiɓe 2 e 1. Ko noon tigi Aston Villa kamen tigi njaɓɓino West Ham, ko West foli ɓe loggi 3 wondude e 1. Liverpool mo Sadio Mané toon to Anfield, Ceerno Oumar Diallo bettere mawnde waɗi caggal kam nde Brighton Hove Albion foli ɓe toon loggel 1 e ndiga. Ɗum noon wonani caɗeele kippu mo Liverpool caggal kam eɗen nganndi o saha kam ɓe tacca caɗeele mawɗe toon to Premier League mo leydi Angleterre. Ceerno Oumar Diallo uddata potite ɗe haa laaɓa noon ko kikiɗe han sanga waktuuji 9 toon to dingiral ngal Wembley, ko ɗo kippu mo Tottenham kamen tigi njaɓɓoto Chelsea sanga waktuuji 9. Ɗum noon hawra toon to Kanape Gambi sanga waktuuji 8. Giɗo Pulaar ko ɗum wonno ko tonnguɗen kabaruuji coftal ɓalle ɗemngal Pulaar, ko musidɗo mon Amadou Ba ngam Weltaare TV. Amadou Badi hoodere Pulaar toon to dingiral Anfield, ɓen ɗon wiyeteeɓe Rebel Pool mbo Sadio Mané hitaande hikka nde kay fiyede maɓɓe toon. Ɗum kay wona hay seeɗa kono heewi haa ɓurti toon to leydi Angleterre, toon to leydi Angleterre noon e oɗo sahaa kay toon to dingiral Wembley ko ɓen ɗon wiyeteeɓe Tottenham kañum tigi jaɓɓi kay Chelsea. Ngal ɗon pottal noon hingal yaare kay e hojomaaji 2 taw koye daawal gadnal, kono noon hay gooto maɓɓe kay heɓaani heen ko wiyetee loggol taw toon to leydi Angleterre. Sen nimima toon to leydi Angleterre no mbirɗen en ngardindi kabaruuji men coftal ɓalli taw koye ɗemngal Pulaar. Faden ko toon to leydi Portugal, Premier League mbo leydi Portugal ñalngu 17 ɓijo koye kikiɗe hannde udditi hakkunde kay Fara Reims kañum tigi jaɓɓino ɓen ɗon wiyeteeɓe Sociedad mbo Santa Clara. Ngal ɗon pottal noon ko 1 e 1 woni ko ngal gayniri. Oɗo saanga noon ko Belenenses kañum tigi jaɓɓi FC Porto mbo Moussa Marega. Ngal ɗon pottal kay daawal gadnal timmi toon to leydi Portugal, kono noon hay gooto maɓɓe heɓaani ko wiyetee loggol e kikiɗan noon. Ma ɗen ɗon potite jokku saanga wattuuji 22 fo nayi hojom wonande kay e ruuji Europe hakkunde kay Sporting mbo Braga kañum tigi jaɓɓata Portimonense, ko on wattu Famalicão huccondirta e ɓen ɗon wiyeteeɓe Moreirense toon to leydi Portugal. E ɗen ɗon potite noon ko kanji tigi uddata kay potite yuɓɓinteeɗe kikiɗe hannde toon to leydi Portugal. Ma noon ɗe jokku e kikiɗe janngo, ma noon en arto e ɗen ɗon potite taw koye kabaruuji meɗen faadi toon to leydi Portugal. Musidɓe tedduɓe hettiyankooɓe Weltaare ɓiɓɓe Fulɓe anndu diine ma fedde heblo sukaaɓe Afrique, ɗum tigi woni ko men renndo noon kabaruuji meɗen coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar e kikiɗe hannde o toon to leydi Espagne ko faati e quart de finale taw ko Coupe de Roi mbo leydi Espagne. En hettike Amadou Badi hoodere Pulaar, ko kanko tigi artani en e ɗen ɗon potite toon to Premier League mbo leydi Angleterre ñalngu 22 ɓijo. Pottite muɗum ne kay koye kikiɗe hannde timmata yuɓɓinede caggal kay oɗo saanga toon to dingiral Wembley ko Tottenham kañum tigi jaɓɓi Chelsea. Ngal ɗon pottal noon ko kangal tigi uddata ñalngu haa laaɓa. En hettike heen Amadou Badi hoodere Pulaar ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon giɗo mon Diallo Oumar Dembel Diallo. Kettuki mala ki jam yi jam gen hiran.